Assalamu aleykum. Ko addi lan ɗo, ko jam naatana. Ko idée mi heɓi ɗo. O idée ɗo, so on jentike mo, buy nafitoray mo. So on jentike mo, buy yi'ay nafa e nder muɗum. Hiɗon anndi, hay si ɗen sonkude ka réseaux sociaux ɗo, hay sen welda, hay sen wona d'accord, ɗe yiɗindiri. Wo ko welduɓe haɓata, ko yiɗindirɓe monondirta. En fop ko huunde wootere wonɗen e muɗum. Woɓɓe no jooɗi l'extérieur, woɓɓe no jooɗi à l'intérieur. En fop ko wallitagol o communauté faalaɗen. En fop ko wallitagol Fuuta Jallo faalaɗen. En fop ko wallitagol yimɓe men ɓen, ɓiɓɓe men ɓen faalaɗen. Min miɗo mari proposition ɗo ko mi proposanta on. So on jaɓi, hara on jaɓu ittugo o en wonɗo ka ɓernde mon. Sikkon fop no añi on. Sikkon menen si mi wowli ɗo, mi wona d'accord e moɗon ko parce que meɗen añi on. Non, men aña on. Mais mo kala e avis mum. Mo kala e choix mum. Respecte choix mo kala. Menen kadi men respecta choix mo kala. En fop ko huunde wootere wonɗen. En fop en faala wallitaade yimɓe men ɓen. Hiɗen anndi ko haa honto sonjiɗen. Hiɗen anndi ko haa honto mawɓe men sonji. Yimɓe men yaltuɓe aventure no sonji ka laawolji. Leydi Porto ɗo, woɓɓe no waalde ka yaasi, ɓe mara gooto ko wallitooɓe. Woɓɓe mara kaydi. Duuɓi no ɗo ɓe mara kaydi. Yimɓe men buy no sonji hannde ka meɗen, woni Conakry, woni Fuuta Jallo, woni l'extérieur, e nder paysji. Ɓay on yii ko feƴƴi kon Congo, on yii ko feƴƴi kon nde ñande Gabon, on yii ko feƴƴi kon Sierra Leone. Yimɓe men buy no mayde ton, yimɓe men buy no tampi ton, yimɓe men buy no sonji ton, yimɓe men buy no nawni waali ka village, yimɓe men buy hannde no sonji. Min Aïssa Santé Beauté, ko mi faalana o communauté ko jam. Mi wona contre hay e gooto, mi wonata contre hay e gooto. Si la waawno wallude fof, mi wallayno fof. Mais malheureusement, mi waawata wallude fof. Onon kadi on waawata wallude fof. Mais en fop sen jonnindiri juuɗe, en waaway wallude sonjiiɓe ɓen, besoniiɓe ɓen ballal en urgence. Min ko mi faala, en yi'ii ɗo piiji buy feƴƴi ka réseaux sociaux. Kumpital, ɓe waɗi golle buy. Mariama Touré waɗi golle buy. Mais balle ko Mariama Touré waɗi ko, nawnuɓe ɓen fop, o waawaali évacuer goɗɗo à l'extérieur du pays. Giɗo Fulɓe, ado Giɗo Fulɓe sokeede, hari Giɗo Fulɓe no darti fii o communauté. Hari Giɗo Fulɓe no mari projet fii o communauté. Hari Giɗo Fulɓe no wallude yimɓe ɓen. Hannde, ko Giɗo Fulɓe sokano. Foppu darti suteni Giɗo Fulɓe. Foppu darti dénonci fii e Giɗo Fulɓe yaltu. Ɗum ɗon fof ko fii honɗum? Ko parce que ko siɗɗo mon. Min tigiri min e makko hari mi welda. Mais mo innino la yo mi waɗu ɗum ɗo fii Giɗo Fulɓe, mi waɗayno, mi ndaratano ko waɗi lan ko. Mi ndaratano fii mi welda. Alaano moninooɗo contre Giɗo Fulɓe ɓuri lan min. Mais ko nanga o soka, ko ɓeyngu makko, mawɓe makko ɓe yurmi lan. Na kanko yurmi lan de. Mais famille makko yurmi lan, mawɓe makko ɓen, ɓay miɗo anndi ko nani perdugo ɓiɗɗo mum, yi'ugo siɗɗo mum kadi e nder o situation ɗo. Ko ɓen ɗo yurmi lan. Donc mi ittuno haine ko mi joganii mo kon. Mi ittuno mone ko mi joginoo kon contre Giɗo Fulɓe, mi wallini to. Mi waɗi ko yimɓe ɓe lanndii lan kon. Mi waɗi beru ko mi waawi kon. Hannde, en waawataa innude goɗɗo e meɗen no añi communauté men on. Hay e gooto añaa communauté men on. En foppu ɗen yiɗindiri, ko ɗum waɗi si ɗen sonkude. Ko ɗum waɗi en wonaa d'accord. Ko ɗum waɗi idéeji men ɗin naa gootum. Ɗe yeddondirde. Ko parce que en foppu en faala e moƴƴu. Min hannde ko mi mari ko mi proposanta on fii e moƴƴu. Fii wonuɓe ɓen ka meɗen yo ɓe waawe walliteede nokkeeli ɗin fop. Giɗo Fulɓe, Mariama Touré, yo ɓe jonnindir juuɗe. Yo ɓe jonnindir juuɗe. Ɓe ɗiɗo non ɓe gollida. Ko on proposition ɗon mi faalaa on yewtude. Si ɗon woni d'accord, winde en commentaire. Ɓe ɗiɗo non hannde hiɓe jooɗii Lagine. Ɓe ɗiɗo non ɓe yiɗi communauté men on. Ɓe ɗiɗo non yiɓe wallude Fuuta. Ɓe ɗiɗo non ɓe mari projetji kelɗuɗi. Ɓe ɗiɗo non hannde si ɓe jonnindiri juuɗe hakkunden e Allah, piiji buy yaha yeeso. Yimɓe buy waawete walliteede. Yimɓe buy waaway yaltude e problèmeji mum. Projetji buy waawete waɗeede ka meɗen kadi. Si ko darnugo piiji, si na jattugo golle Mariama Touré ɗen mi woni wolde fii muɗum, na on idée ɗon kadi mi miiji. Non, si ko darnugo wona centre médicalji, si ko darnugo wona piiji gono ton, entrepriseji, recruta yimɓe fii e gollu e geseele e piiji gono ton, hakkunden e Allah, ɓeeɗo ɗiɗo si ɓe jonnindiri juuɗe, waaway marsude. Si hawri hara kadi évacuationji fii yimɓe nawnuɓe naɓeteeɓe Tunisie, maa ɗum Turquie, maa ɗum Europe ga, Giɗo Fulɓe kadi no waawi dartaade on côté ɗo. Ɓe foppu maɓɓe ɓe jonnindira juuɗe. Si ɓe jonnindiri juuɗe, waaway marsude. Mene wonɓe ɓe l'extérieur ga, ko mi waawi ko soutenance ton. Mi waawata yawde, mi wallitooɓe. Mais kamɓe jooɗiɓe ɓen Lagine, ɓe wona neene gooto, ɓe wona baaba gooto. Enen jooɗiɓe ɓen l'extérieur, wona neene gooto, baaba gooto. Soutenen, partagen, encouragen. Koko waawata nafude fuu. E piiji gono ton, ko tawata hara problèmeji gono ton no duwa régleede hakkunde worɓe. Giɗo Fulɓe ronkata mawɓe men gono ton. Giɗo Fulɓe ronkata worɓe gono ton. Mariama Touré ronkata rewɓe gono ton. On faami? Parce que hakkille debbo wona hakkille gorko. Hakkille gorko wona hakkille debbo. Mais kamɓe ɗiɗo, si ɓe waawi golludude, moƴƴanay communauté on. Si ɓe waawaali kadi, haray toujours moƴƴanay communauté on. Mais ko seeɗa seeɗa. Seeɗa seeɗa. Parce que hannde ɗon suti Mariama Touré, bien sûr mo mari équipe makko. Mais ɗon suti hannde. Ko wonuɓe ɓen ton, o woni waawde wallitaade. Mais marɓe ɓen nawnaaje tiiɗuɗe, si kumpital daraaki, gooto alaa ka évacueede. Gooto alaa yaltude leydi ndi. Ko ɗon ɓe nawnata ɗon haa ɓe maaya. On faami? Donc, si ɗon faalaa e moƴƴu, na innugo darnay cuuɗi tun, maa ɗum darnay jaamiwji tun, maa ɗum darnay foraaji tun, no woodi projetji kadi, no woodi piiji gono ton ko waɗete. Hannde so ndaari Faatu ka wonnoo ɗon, na Faatu tun sonjino e on village. Na Faatu tun marno ndun suudu ɗon. Moodi makko, hoɗuɓe ɓen, cuuroy buy hari yi'ii ɗon. Sina makko, buy no e suga ɗin villageji. Buy no sonji e ɗin villageji. On faami? Mais hannde e nder ɗin villageji, no woodi projetji waɗeteeɗi ton. Lekkol darne, suudu darne, no woodi dow piiji ko waawete waɗde ton, maa ɗum laawolji waɗe, waawe wallitaade ɓen yimɓe ɗon, ɓe heɓa no ɓe déplacero, kamɓe kadi ɓe yaha ka saare, ɓe waɗa courseji maɓɓe ɗin, ɓe arta. On faami? Jonnugo chance ɗin villageji ɗon. So waawi waɗde ɗum ɗon, koko moƴƴanta communauté o. Mais sen inni ko en divise, mo kala ko e maran oya en, mo kala ko e déteste oya, haray continueren ni, haray ko ɗum ɗo moƴƴi. On faami? Min ko juste proposition mi waɗiri o vidéo ɗo. Juste proposition, parce que Giɗo Fulɓe no yiɗi communauté makko on kan kadi. Giɗo Fulɓe no nafi communauté makko on. Mariama Touré no yiɗi communauté makko on, himo nafi communauté makko on. Si ɓe jonnindiri juuɗe, ɓe waaway gollude. Ɗum ɗo no ɓuri division. Min mi waawata ukkaade hakkunde Giɗo Fulɓe e Mariama Touré. Mi waawata ukkaade hakkunde maɓɓe. Parce que ɓe ɗiɗo non ɓe yiɗi communauté on. Ɓe ɗiɗo non ɓe duwa golludude. Ɓe ɗiɗo non ɓe nafay communauté on kadi de plus. Haray kon proposition ɗo mi mari, ko mi proposana on. So on jaɓi awa, so on jaɓaali oɗo innon ɗon. C'est la jalousie. C'est la jalousie. N'importe quoi.